Mais action. Va lui chercher, va lui chercher. La dame m'a payé hier. C'est combien elle a payé? Arrête de demander ce combien. Allez, allez, allez-y. Allez-y. Faut lui chercher. Mais merde, il est venu jusqu'à ici. Le moment que je dois sortir pour le chercher. Non, merde, merde. Mais fais vite. Min mi yarata faa ko. Pii! Aywa, tato yeesa. Ha, sa bonni otowal ngal mi haalane baabe makko na. Sa bonni nan to otowal ngal mi haalane baabe makko. An ko honɗum ƴettanɗa hoore ma, waɗuɗa hoore ma komo jokko? Abbola, abbola mi gaara oto. Ɗe kuy. Aya bonni nan otowal ngal. An a heɓata style quoi, ñande o a heɓata style quoi, ñande o aɗa jonniteede style quoi. An a heɓata style quoi. An style haa hannde rewaari ko mon quoi. Hay quoi hanki jinnuno quoi hewti ko amen quoi feƴƴi yehi ko Alpha en quoi hewtaari ko mon. Awa quoi taari no yaari ɓaawo. Hi. An ha akili, akili jindi, akili codi. An akili codaari ko damal mum hakkunde ma e Allah. Min na welti ni na, min na welti. Min la moni ni ni quoi. An ko nun taw, an ko nun taw. Hay fus mi annda quoi. Ko ɗum waɗi quoi. Baabe makko, baabe makko raɗike, raɗike paapi cuulo, raɗike paapi cuulo hankin. Ƴetti, ƴetti finkaari ndi. Inni noon tu, inni noon tu o felleɓe. Jooni noon paapi cuulo noon dogi noon jooni mi anndaa to paapi cuulo yehi. Min na, min na welti na, min na welti. An fii paapi. Mi wulli hanki haa mi ronki. An ko fii paapi cuulo dogi, dondo dogi ko ɗum ma pimma hakkunde ma e Allah. Ha? D'accord, min la mari solution fii yiitugol paapi cuulo ko woniri wo. Sa faala hara ko e nder bunnaaru nagge lahe. Paapi cuulo naati. Mi la nganndi mi hiwoya. Mi haalana ma ɗum ɗo. Yanyu noon jooni fii Allah man yen ɗaɓɓite mo. Min mi yehi leega ko gesa leega mi tawaali mo toon. Mi yehi kadi ko dingiraaɓe to kadi mi tawaali mo toon. Jooni noon a bonni lan kadi otowal ngal. Awa jooni yaw. La yettoto na. La innude ma la. Mi yettoto na. La innude ma la. Mi yettoto na. Siɗa ɓiññude haray ɗa labaade. Fanku la nganndi honto mi hiitata paapi cuulo, a fankata. Ɗa luuɓude dusto. Gere hanki mi soofaano taw mi hoyɗi kadi mi talliti e majje. Mi hoyɗi sariwgu nde coofu coofu. Mi waɗi cor. Yo, yanyu, min kadi hanki, ɗan waali ɗaani, baabe makko no waali ɗo, neene makko no waali ɗo, min na waali hakkunde. Mi waali tun mi fuyti, waɗi puu. Suuru ndun dimbi taw. Min la nganndi ko honto paapi cuulo woni. Ah, ɗen yakkaani. Paapi cuulo, ɗa anndi ko honto woni? Ay, sa jokki o kale furle ɗo, ko kisiiɓe ɓe woni ɗon. Ko ɓe yarata ɗon ndiyan, ndiyan tugiije ɗe. Ko yarnoɗen ɗa, ko yarnoɗen ɗa bee. Wala ko sulunoɗen ɗon haa mi takkiti. Awa ko ɗon. An beebuɗa ko tuuba. E, mi beebaari de, kono noon mi ɓuɓɓinno. Ko ɗon noon o woni, ayi ɗon. Ko dow ɗon seeɗa ni, ko ɗon paapi cuulo woni ni, ni haray mi jooɗi ɗon. Ah, awa mayi min toon. No, mi yaata hannde. Mi yaata. Nda hawji mi alaa yaade. Janngo, janngo, janngo. Janngo yaa tawa lan, janngo yaa ko amen. Bimbi subaka yehin ko paapi cuulo woni ɗon. Ɗeɗa no ɓurɗi ƴiiɗi ɗam. Awa may ko ñaame. Awa may ndaɓɓiten taw paapi. O may taw ñaame ŋaa ko puteeri ɗin ndi ɓe waɗi koose. Ɓe waɗi koose, ɓe gayni noon kadi noon. Noon kadi noon. Ɓe okkitan noon kadi tew, mi gayna mi okkitan siccooji an ɗi. Ee, siccooji ma ɗi ngokkuɗaa toon? Inke. Ɗiɗi fiifotoɗaa? Iye, durmaaji ɗi fof noon noon. Ɓe tuutaaji an ɗi. A ñaamta? Yo ñaamo yaa ɗin ɗon, ɗin ɗon na ñaame ke wiyete. Jooni min na moƴƴintinɗo to wala ngam yaa mi ɗaɓɓita paapi tuuro. Kankan. Jaaraama. Yeeya lan ɗo paapu. Ko jelu ɗon heɓata? Gooto. Awa jonnee la. Yo. Na? On jaaraama nani. Metteten hannde ñaamay Paapu. Maître, en ɗo, en ɗo Paapu. Ko ɗum? Na wiɗo mi soodu, na wiɗo mi soodu. An kay na tan hokka ma ko. Mino ma sippa wat meɗen Paapu. Na ɗum mino. Ayo. Na no wi mi soodu Paapu. Ko si Paapu ni? Na Paapu wiɗo. Si Paapu ni? Mino ma si Paapu ya hokkitara. Nangi ɗo na. Awa tawata ko 20 000 ƴettuɗa, ko jelu ƴettuɗa? Na jokkun ɗon mi ƴetti. Ko jelu min na ƴetti. Ko gootol, gootol. Sa Allah fama na 20 000 ƴettuɗa, ara ko 5 000 ƴettuɗa. Ko jelu soɗɗa ɗum ɗon? Ko ittini ɗo? Na no wi mi soodu Paapu. Ko si Paapu wi mi a soodu. Na no Paapu ni. Abiri, ko 2 000 ƴettuɗa? Na ko ɗum ɗon mi ƴetti. Ɗum, si Paapu ko 15 000 francs yeyete. Na Paapu mino ma soodu. Nangu ɗo. Nangu ɗo. Mino ma yo addanan si Paapu ya, okkitalan Paapu. Na ko ɗum wonde hoore ma. Paapu juuno he ka, he. Min sikoni, he ka, sikoni a furkanno to ka mum. Min mi annda ko ɗum an nangu ma e nde hoore ma. An ka kita yarirta. Na no wi mi soodu Paapu. Ko Paapu mino ma ga ko si Paapu? Honno mum? Paapu. Paapu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Oh, non, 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 mais ɗo soñjitoro, ɗo soñjitoro. Honno ngo wiya ko ɗo Allah faabi ma, si a horno 15 ans tawi no Fuuta, ara na 15 heures tawno ma ɗon, awa ɓe perdi ma an. Na non ka wi mi soodi Paapu, na non wi mi soodi Paapu. Honko nde yaani ma, ƴetta ɗo, honko nde yaani na ka ɓe nani e ko tumete. Kono mete na tan doro ma yor. Ay ka he. Sana, yaade mi yaara si Paapu. Si mi, amma ka ko ke ɗo hoore ma quoi. Ay ci ɗo. Ara ne ma ɗo, a fus, a nani ka? Mahar. Na en na Paapu nani. En na Paapu nani. O jaɓata Paapu ka. En ɗo ino ɗo, ko no ɗo andi ɗum. O, min si ko ni min mi gollata ɗo hande kadi. Ano no soñjitoro. Min si ko ni mi gollata ɗo hande kadi nan. Ono no soñjitoro, ñande o ñande. Mo inna lam ɗo, inna ta mi adda hande ɗo. Wiyo la ka nan ɗo. Ono nde hoore mo. Min ko ɗum ngo ka baaya en ɗo no ɓuranno la. Min si ko ni mi gollata, mi accitay. Hannde jaajan ko haa ko banta di. A kalkal makko on saɗi. Ɓe mari doole na? Na ko debbo non, na gorko non? Ye, ko debbo ɗo mi haalana ma. Kono Giri na gorko non. A ɓuran anndude. O ma ɗum en nan, ko gorko non. On no mari doole na, mi ɗaɓɓiti mo nden henne, mi yiya ɗum, mi yiya mi ƴettoy ɗum o. Mi ari mi wallini ɗon ɗum, ɗum jogi o jokkiti lan. Kono Allah walli lan, mi yiya kono noon sele de o to mi jogi mi naati. Ay, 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 neɗɗo sele le to ka. Ja kamɓe jombi. Ye, kamɓe jombi mami. Kamɓe jombi mama, ɓe ɓe sokkiti ɓen, ɗanni ko min jombu ma ka. A hokkindirno ɓe, a hokkindirno ɓe ka. Ay, jaara. Mafude. Ala ñaal. Ene men haali. Men haali. Jiya ala ñaal. Men haali na. Jiya ala ñaal. Pati cuula ñaama. Men haali. Na ñaami na ko suudu na ñaami. Men haali nan, men ñaami. Tu, ñaame tu. Men haali nan. Ala ñaama. Exemple tu. Papi cuula. Wala sa. Waɗiraani, waɗiraani. O, menen men suudu. Papi cuula, a joɗɗa ɗo. No weli. Papi cuula.